Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbadi fottidindi caggal calminade noon ko yettude Allah tigui dokkude en kattande e bawal ha mbawen artude e émission meɗen fodde walanta on ɗum ko musiba debbo mo hoore fonde cil Boumouy Ndiaye hande émission meɗen fodde noon eɗen bismiɗo hen koɗo tedduɗo woni Aissata Coulibaly nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windere TV bismillah ma musiba salmitama juurama salmini kala keɗotoɗo Windere TV mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullah ko noon tigui hande émission meɗen fodde hande gattaren ko cehilagal sen mbi cehilagal noon eɗen gandi e nden Aissata cehilagal renete nden cehilagal aynete nden cehilagal ko jurum wonno ko ballotira wonno ko sutura wonno kono joni eɗen teskiti ko ɓuuri hen hewde tan cehilagal ene heewi bonde te so boni tan eɗen gandi oɗo saaha joni yimɓe foof keɓat hen nde wonɗon nden so tawi yimɓe goni sehilaɓe so tawi baddi tan ne mbawi baddude kono jaaha ha beltotoya taw hay goto tinani so ɓooyi tan jomumen gartodira kono joni so tawi tan cehilagal ngal boni en jiyat mun fof wona koye aybinde goɗɗo won ko baddanno ɗon hanki e heccanki pawa ɗum e mbiyete e table he kala ko baddanno ɗon ko ma ko cuura ɗum ko makko ko jaltina ɗum pourtant ne baddaton nde ko oni ɓiɗo wonno hay goto tinani ɗum kadi en jii ko ɓuuri hen hewde nanɗo hen jomum aybinma bonninma natta jarta haydara en jii dewle kewɗe boni hen sababude ayibaji ɗin ɗon en jii yumma woppi hen ɓiɗɗo sababude ɗum ɗon en jii kadi bandiraɓe worɓe koye mumen goppi hen bandiraɓe mum rewɓe sababu no ɗum sabu meeɗa miijade oɗo mo gandanɗa hoorema ko miñiɓe walla oɗo mo ganduɗa ko ɓiɓe walla o mo ganduɗa hoorema ko bandiɓe ene waɗanno ko wayni ko ɓuuri hen hewde noon jomum ittat ko boni tan yuppe e dow ma annen mbiya aɗa itta ko boni aɗa yuppe ɗum ɓe cehilagal ko noon foti wade Aissata cehilagal nden e cehilagal hande ene serti wonno nden ƴewta ko guilay taniraɓe ha yummiraɓe kadi hay so woni kadi hakkude ma e jomum yeehi ha boni ma yumma wi rento sibum tane e tanum kar ko sehilaɓe gonno walla yumma e yum kar ko sehilaɓe gonno kono joni ko sukaɓe gardi yummiraɓe ndeni hen ko ɗum tawi joni kuje ala kaji ala wutti kadi jomum sene haala ma hunde ko ganduɗa ne wawi wadde hay créé ka wiyano ɗum ɓeydanma hen goɗɗum e goɗɗum hasidagal jolti hen jomum bonni hen indema so tawi an a wona kaalowo kañum ɓurma jogade ɗemgal tan an indema boni heddoro ko an ma ballitorɗa muñal tan ha Allah walluma e dow jam ko ɗon tigui kono Aissata ko ɓuuri hen hewde wonko addata ɗum saabu saaha jomum yahat faggoyo sehilaɓe taw ɓe jibdineɗa ɓe ganduɗa ko onon pijje ko oɗon mawnude anda ndarma anda bowal ma en général ko on heewi surandema ko heewi kono saaha sukaɓe hande ɓe ponmi wiide noon jahata ko jikkoyo sehilaɓe hesɓe gonda e muɗum duuɓi ɗiɗi duuɓi tati duuɓi nayyi probléme waɗa itta suturoma foof fawa ɗum e table he est ce que a sikkani kadi ko yaade faggoyade sehilaɓe kadi wonɓe addata on ɗon probléme avant tout d' abord umsi sehilaɓe hewɓe moƴƴani sehilaɓe hewɓe saaha foof o ko sehilam o ko sehilam o ko sehilam so ɗum e gaare monde mo ganduɗa il faut neɗɗo ganda to powta koyngal ma ganda kadi to kalata neɗɗo wiyano hoto jogo sehil kono hayso woni sehil ma o confident ma depuis on goni suhaɓe ko sehil ma andu ko kalɗa e makko so ɗum hay goto anda adono to wetata te joni hasidagal ngal fuɗɗima hewde e nder meɗen guila sa dañi ko ganduɗa an e sehilam on jaara guila kono suhaɓe mbiya oɗon andani kam hunde foof minne kadi moɗo andana ɗum hunde foof kono an sa ɓuuri ɗum seeɗa tan hasidagal jomum ne wawi yaltude ɗum tagui noon jarani neɗɗo kala yaahal wiya o ko sehilam hande mo yahto mi haalan ɗum ni janggo mi yahay o ɓawo janggo mi yahay o non ɗum jarani haaɗe goto to on waɗimo trahir joɗɗa jabra Allah neɗɗo noon wiyata kam hoto dañi sehil kono andu to powɗa koyngal ma ganda kadi mo kaldata ko ɗon tigui kono eɗen teskiti ko ɓuuri hen hewde kadi so cehilagal boni e wiye kaari aybini kaari kay aybini kaari taw kañum tigui waɗi ɗum holko saabi ɗum kala ko woni e nder ma ko poɗɗa sudande hoorema ko yumma foti andandema walla ko sehil ma goto foti andandema pawa ɗum kala mo jiiɗa mbiya ko sehilam kala mo jiiɗa mbiya o ko on yiɗimi tan ƴetta surluma foof kalna ɗum est ce que ne foti wonde eyi umisi fotani wonde sabu ɗum so tawi min e ma enen jibdina e nokku goto en mawnidi ɗon enen pijjanno enen baddanno hunde foof min mi sikkat probléme mo dañmi o an somi haalnima ɗum ma waw suurandemi ɗum
koy sikaran jahami de mom siko ana ma wawa surandim dum tere sam dañi problème mi ara ma mi haalde ma fami oppo nenam oppo banam gorko oppo goddum mi ara mi haalama min ko dum cikkami min kono joni non yehi non hangam to gardan hangam haas dangal heewi dum tagi waylo ji keewi hay goto joni natti dañju place e confiance e goddo goto natti dañde confiance e goddo wonno mbiɗani e joni noon so tawi neɗɗo yiiɗi rende sirlu muɗum so tawi neɗɗo yiiɗi nangude cehilagal mum holno waɗata Aissata sa nande cehilagal ma ko joffer ko dekkibe da tojde da tojke sa yiiɗi nangude cehilagal ma sehil ma dal andu to kadda e muɗum gongo ni ko sehil ma yo andani sirlu so tawi an ka debbo desado yo won hen ko ganduɗa kanko hoto andu relation hakkude ma e joom galle ma sehil ma hoto andu ɗum siduma andani to aduna wer on wayi kadi joda sibdum be biya kunugel no rokko kunugel rokko kunugel ana birda kanko sehil ma ka andam vie privée ma hakkude ma e joom galle mani kanko no mo jogo sehil ma ko goddo haalan dum on haalana goddo yaha mawla ya so tawi ala joom galle won ko ganduda sirlu gondo e ma haalama ko podda haalande ma ko ka frani haalande ma ko ngoppira dum non wa dum sirle hoore ma en tout cas dal yimbe yo gandu to kala ganda hat to kadda sibdum aduna o joni moy lol ko non tigi jonno an holno jiruda tan so tawi a waddi e neddo tan etta portable madan ngona e TikTok he ngona e réseaux sociaux he tan ada hala ko welma kari ko ni way an dum don est ce que ada jabi dum no mimi jaban dum sabu dum ko ardi fof needi ala hen sutro ala hen e mbiya joni réseaux sociaux ji e téléphone ngaji bonni yimbe kono est ce que wona bonno tan beedi bonnu dal kono so tawi ana wonde needima ala wonde fofma an sa jagi portable wongo podda haalde hen taw wona weñude yimbe taw wona saftude sirlu min burmi ande fof ko an dañja hande problème e joom galle yimbe ganduɓe estatima te joni hande ne heewi a yiyanno ɗum ganduɗa han so waɗi oɗo estati tan alandi o estati ko haalata yimbe yomba très attention portable he suwa koy Facebook suwa koy estatima suwa e goddum avant tout d'abord yimbe garta needi neto koy mumen bange portable bange sala halde sehlima bange sala halde yumma bange goddum kal ko wa hen wonde yo needi yo arta haydara ala okay ko nono tigi bandirabe musibe tedbe yibi en ko Biwindere TV émission meden hande ko cehilagal en ji cehilagal ngal hande be podden wiide jaada tan ko duubi tati duubi nay tan jiya cehilagal ngal herde moni kala en haala goddo won ko ganada hoore maada so tawi a nani dum tan a jettat jungo ma pawa e hunuko ma biya ko dum woni dum kadi aussi eden poti renta dum no fewi cehilagal den renete suturo wonno so tawi jomum dañi mette jaadon e mette modon oni dido den so tawi ko belamma onon dido dendon dum kala ko wawi wonde ko onon dido tan sabu wiite ko kala ko kewi so tawi a halni sehil makko tan ena wawi hunde wawa hadde don kono joni a hulatni dañde sehil kalna dum sirluma den sirlu renet kono joni sirlu ma khadeta lina kala mo kananda sirlu ma fo dum koy bedda dum non ko rentinde tan bandirabe en biyata neddo dagata ko sehil en biyata ala ma resnata sirluma kono so tawi ada resna neddo sirluma ƴewmo kolida ƴewmo keptinda ƴewmo ganduda odo tigi rigi so tawi a halni dum sirluma sattata dum jango jam kono ko buri hen hewde annene surtout neddo on kanyum rentoto sabu a wawa rendinde yimbe sappo fof biya bendo fof ko sehilma dendina kadi yimbe be fof biya mun fof ada halni dum sirluma biya aha ko an tan kalami taw ko an mo kalami wonon mo woppi mo do mi hannu goddo mi woppi goddo mi hannu dum kadi ina adda probléme aji kewdi joni so sirluma sakti biya ko on aybinma donc wana on aybinma ko an aybini hoorema ay neddo yo wonko ko yimbe bi ko neddo jogi ko tati e mudum wonko neddo foti andude ma kono wonko ganduda kadi dum ko an tan e hoorema so tawi a haali sirluma ene sakte bandam en reedu ko sirlu reedu ko sirlu walla kalna nena ma walla kalna mo ganduda ori hen so tawi mi halni dum ko don haadar kono ko buri hen hewde hande so tawi a naati tan e internet he an hulat jiido be yimbe baba nana bonitira jiidobe endam goto nana bonitira bibbe baba nana bonitira ala ko haal non sehil mo ganduda a anda jikku mum o needaake ko hande tan jiida
dum tan manam ko gollorgal tan rendin on walla ko goddum tan rendin gollorgal ni saha joomi no ngoni hen sehilabe ha ganada hoorema mun kan renen goddo sirlu mum kono yimbe ndemto tan sehilagal hande cehilagal hande ko dum addata dido problème aji di fof neddo no yo ren hoore mudum no fewi ren sirlu mudum parce que sirlu kadi aussi wonka yida andenede so tawino a halni dum goddo tan sirlu mana sakto moftu dum basa halan dum hay goto renobe sirlube ko biyata dum en be ganda mbawa rende sirluji mum en mbawa rende sirluji mum e be mo rento dum en tan hande odo jamal mo gonde no hay so tawi ana la andi hoore ma ana wawa tibrum ne dum kala mbawla wade ana la andi dum e hoore ma yebe njotto be mbaajo koye mabbe sa jodima a waji mo hoore ma andi an do ko an fusi dum miijoda nganda min de do ko mino bonni pourtant sami fewno dum de ma feewo kambe dal yo jogo confiance e koye mabbe jodo e mbayto koye mabbe be jogo sillo e koye ma hetto wi be mbawa diwdo tan be mbawa don yo be ngeto sudum sa wayano an dañta valeur te debbo foti jogade valeur gorko no foti jogade valeur sudum o mona ara hande je dum kadi ko musiba yo ala dandu en hen cihlaga gal joni kam ne hulbe ni kono aissata mbata ko dokkonde ne waxtuji meden ngasi ko wayno la bandirabe ko mbassata kal cihlagal hande rena so cihlaga no baba mal wini cihlagal rena so no fewi e bandirabe e be jogo confiance e koy ma sudum Mamadou Dembe gisene wiya reduma ko waxandema kalka hanane ko woni reduma kanyum andata ko ni reduma jono sehilabe ganda ko so ngoni sehilabe on dido so tawi awa yupponde mo fof ko ni reduma hala mo feccere keddoroda feccere taw feccere so goni kam feccere ne heddo mo salmini on mi juurima on ha nyana wonde inshallah gartan do e Windere TV ko non tigi dum no emin bismima do e Windere TV wayta sallahu lamdo jabi jondo émission ngaji beldi taw ko Aissata Coulibaly addanta on dum sallahu lamdo jabi dum no min dokka don rendez-vous tan e émission ngaji goddi sallahu lamdo jabi image joddo mo jotono ko Oumar Dor ko me gorko Mouhamadou Hunare dum no rendez-vous inshallah ko nyanda wona wonta sallahu lamdo jabi Allah jarama on jarama